Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am yooɓe mbimi wimi e wimami. Musidɗo mon, giɗo mon Ibnu Fall, ne yewte en yewtere 19ɓere, Tindol Yero Dooro Jallo Ndikkiri Jommoolo. Eɗen njaare e dogdu Hammadi. Ndeen Hammadi yenni laamu dogi. Ndikkiri ina jeylo, ina miijo ñalɗi mum mettuɗi e mette ɗe naalankaagu fooɗani mo, gila ñande o yenni galle Hammadi Garba en, haa on ummi e warde mo, o dogi. Jooni kadi ɗemngal makko ɓoccitiima mo haa o yenni laamu, te ko o jogorɗo sokeede e yooloyeede to artata. E ngol so o daɗi, o woppat naalankaagu, o ɗabba golle goɗɗe o wuura heen. Yimɓe laamu ɓe ina mbaaldi e tikkere mumen, pini ina njiɗi nanngude Hammadi. Kono o tawaaka e suudu makko ɗo o wonnoo ɗo. Ɓe njiyaani so wonaa Moolo e Buuba, ɓe nganndaa so o diw walla o sor. So leydi moɗi mo walla o safa, ɓe nganndaa. Neɗɗo fof wiyataama ko ɗo o naati. Omo yaha haa o ari e wuro, o tawi eɓe nanngi waandu, tawi baaɗi ina tampini ɓe, mbonni gese maɓɓe fof. Gooto e maɓɓe fewji haa nanngi heen wooturu, addi ndu wuro. Ɓe kumi ndu, eɓe pewja no ɓe mbardata ndu, tawa ko bargol ɓurngol bonde, ngam yottaade e mayru ko baaɗi ɗi mbonni gese maɓɓe ko. Gooto fof ina fewja feere nde yii ina ɓura muusde. Ɓe mbii, "Piyee ndu looci haa ndu maaya." Ɓe mbii, "Taƴee junngo e koyngal, ngoppon ndu yaha." Ɓe mbii, "Taƴee noppi ɗi e laaci ki, ngoppon ndu yaha." Hammadi ina darii, ina heɗii peeje ɗe haa ɓooyi, tan o tuggi feɗeendu e hakkille, o deƴƴi seeɗa, o wii, "Keɗee, keɗee." Yimɓe ɓe fof ndeƴƴi keɗii. O wii, "Ngaree, ngaree gaay, mi yiitii feere moƴƴere." O juuwi yimɓe ɓe, o hucciti e waandu ndu, o darii, o wii, "Poɓɓee, poɓɓee, feere arii." Ɓe poɓɓi haa juuti. O wii, "Ndee ɗoo feere memataa leydi." O taari waandu ndu, o arti, o darii, o wii, "Wonaa njiɗɗon ko ndu maaya maaygol bonngol?" Ɓe mbii, "Eey, ko ɗum min njiɗi." O jali, o wii, "Onon fof, on nganndaa no waandu leeptirtee. Hannde nganndon ko mi aga baali ɓooyɗo haɓde e baaɗi." Ɓe poɓɓi. O wii, "Mbaɗaton ko ngaddon waare leɗɗe, ngaddon ɓoggol njamndi, kaɓɓon leɗɗe ɗe haa tiiɗa, kaɓɓon e laaci mayru haa tiiɗa. Kuɓɓon leɗɗe ɗe haa njappila, kumton ndu doga." Sukaaɓe e dawaaɗi ndiwa ndu, e ndu doga, leɗɗe ina kuɓɓa, ina piiloo e koyɗe mayru, e ndu suma haa ndu maaya. Nden Hammadi joofni feere mum, ɓe poɓɓi, ɓe mbii ko nde feere tigi moƴƴi. Ɓe ngaddi leɗɗe, ɓe kaɓɓi ɗe haa ɗe tiiɗi, ɓe totti Hammadi yo o haɓɓu e laaci he. O tiindi e mayru tan, ndu giddani junngo makko. O dogiri caggal, o yeccitii e yimɓe, o wii, "Mi siftorii mbiɗo woɗii memde waandu. Yo gooto e mon ar haɓɓa e laaci mayru." Ɓe kaɓɓi haa tiiɗi, ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe, ɓe kumti ndu. Ɗoon tan, ndu dogi, ndu ŋabbi e dow suudu huɗo, ndun huɓɓi. Gulaali ngulli, waandu sumi wuro, waandu sumi wuro. Eɓe mbeddoo ndu kaaƴe e cabbi, ndu diwi kadi, ndu ŋabbi e dow suudu wonndu, ndu ne huɓɓi. Dawaaɗi ina cakki ndu ina ngofa, sukaaɓe ina ngulla, leɗɗe ina kuɓɓa e laaci mayru, ndu huli memde leydi. Ɗo ndu diwi e dow suudu fof, ndu yana e dow suudu, ndu ne huɓɓa. Wuro fof ko cuuɗi huɗo, ni waandu duppiri wuro haa royti, ndu dogi, ndu fayi ladde, ndu woppi wuro ina huɓɓa. Yimɓe wuro ndutti ina ɗaɓɓita koɗo pewjunooɗo nde feere bonde o, kono tawi Hammadi ƴetti caawgel mum, adi waandu dogde, yalti wuro ngo. Embo heñoo wota yimɓe wuro ɓe ngabbaade mbo, omo huli. Ɗo o dogata ɗo, o hawri e gorko ina ummii to o fayi to. O naamndi oon mbele ombo waawi ñalloyde wuro wonngo yeeso makko ngo. Gorko o wi, "Aɗa waawi, so koninkooɓe ɓe leeptaani ma." Hammadi wi, "Ko ɓeen koninkooɓe ngoni?" Gorko o wi, "Koninkooɓe leydi ndi, eɓe ɗaɓɓita naalanke gooto ina wiyee Ndikkiri Joom Moolo. Oon ko jinnuɗo laamu ngu ina dogi. Laamɗo leydi o sarii konuuji e leydi he, kala ɗo o naati, yo ɓe nanngu mo, o addee o waree. Denndaangal gure e laabi ɗi ndewmi, koko uddaa. So a yehii seeɗa, ma a taw ɓe ɗo laabi celi ɗo, ma ɓe naamndo mo so aɗa anndi Ndikkiri Joom Moolo, kono wii ɓe a anndaa, wota a leepteede e meere." Nde wonnoo gorko o anndaa ko kanko woni Ndikkiri Joom Moolo, haalan mbo tan ɓenni, woppi ombo futtini gite, embo miijo. Tawi ndeke jennol Hammadi ngol yalti, sarii saaki e leydi he fof. Gila ñande o yenni ngol, eli roondi ngol, nawi to laamɗo mawɗo o. Alla no ngol foti bonde e mettude mbo, o laawi o sari konuuji e leydi he fof. Ɗo Hammadi naati fof, yo ɓe njaltin ɗum, ɓe ngadda. Jeeyngal saraa e leydi he kala, ɗo o yiyaa fof yo o nannge. Kono hojom, tawi konu uddii gure e laabi leydi, embo ɗaɓɓitee. Kala ɗo joom wuro woni, yamiroore arii e mum, wonde so Hammadi arii ɗoon, yo o nannge. Kala mooftuɗo mo, so yiytaama, ko leepteteeɗo leepte cattuɗe. Ndeen Hammadi nanii oo ɗoo wakaru bonɗo, o wii ko jooni darnga darii. Ɗoon tan, o ferindii e ladde, o fayi to wiyetee Beeli Cayɗi. Sabu toon ina joñi, laamu ngu heewaani toon koyɗe. Ndikkiri ina wondi e ngol ɗoo kulol barowol, ina yaha tan, ina miijoo nduu ɗoo jiiɓdu, ina ɓeydoo heɓtude bone mo ɗemngal mum fooɗani ɗum o. O yananaa ɗemngal makko ɓattinii lajal makko. Sabu so o jaggaama, ko o barateeɗo, tawde laamɗo o dagnii ƴiiƴam makko, yamirii konu yo yaltin mbo kala ɗo o naati. Koninkooɓe nguddii gure, cokii laabi ina ɗaɓɓita mbo wuro e wuro, galle e galle, suudu e suudu, ina ndokka yamiroore. Ɗo o nanngaa fof, yo o ware ɗoon e ɗoon. Omo yaha, omo miijoo ɗo oo ɗoo bone jogori yumtude. Holno o waɗata jooni, tawde wuro naatotaako, ladde wuurotaako? Omo yaha, gerle e purtuuji ina ɗenƴina mo, hiimo hiimo ina ɓeydoo heewtude mbo. Bawɗi kulol ina ɓeydoo fiyde e nder ɓernde makko, haa noppi makko ɗi mbatti fooɗande mbo dille ɗe ngoodaani e sara makko fes. Embo jayloo, embo lemo, kala ko yitere makko nde liƴƴi, wayata mo kono koninke darii ɗoon ni. Hakkille makko owi, haa o watti ɗenƴaade mbeelu makko. Mbo yoolii e ngoo ɗoo miijo, mbo heñoo, o tinaani haa o tawi baañoowo ina ñeeŋtonoo kooba. O fecciti hakkunde mabba e baañoowo o. O yii Hammadi, o yiɗi dartinde ɗum, gila laawaani ba, o heli leɗɗal. Tan Hammadi yeccitii, yii neɗɗo ina tami fetel, ina fayi e mum. Ndikkiri sikkitaaki wonde ko koninkooɓe ɗaɓɓitooɓe ɗum ɓe o hawri ɗo. O girñitii, o fayi o kooba. Nde ba tinata, tawi o ɗeɓii feraade ba no jogorɗo nanngude ba ni, ba laaworii semmbe e kulol, sammeere laaci hoynii, ba naati e ladde. Hammadi sawndii ba no jogorɗo surde ba ni. Eɓe njortoo e caalli, eɓe ƴeeŋta e tule no gaynaako coggitoowo ngaari ni. Kono goonga o, gooto heen fof ko wonki mum danndoyta. Hono hojom, tawi ɓe mbirniima e gite baañoowo, o ñalli rewde e koyngal e holsere, ina falfaltondira. O anndataa heen gardiiɗo haa o tampi. O ruttii, embo haawaa o neɗɗo coggitoowo kooba. O hooti, omo felliti e ɓernde makko wonde ko kuumeen o hawri ɗo, ina ari soggitde kooba mum, sabu neɗɗo waawirtaa ni dogde. Kanko ne, kulol abbitii mo, o dogi, o hooti. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo njiɗɗen yowirde, so Joomiraaɗo newnii haa nde ñalaande arta. Yo Allah rokki en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, ngonen e jam, nduumoɗen heen.